jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Diallissi a hoɗum kanko e dendagal maɓe julɓe en garti hande jokkuluɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiyetende almudel ceerno e commissaire police tawi goppirnoɗen ko dammal nogas e joyi ɗiwal nde ceerno e almuɓe mum foof jagga na wato police kañum e teelede kolte en deggodirno faade to police ko ɗon goppirnoɗen koye ɗum jiɗen jokkude so Allah jaaɓi ngal ɗo damal nogas e jeeɗu ɗiwal feccere ñalawma yawti oto police o darima damal police kamɓe foof ɓe jippima alkati haalpular o kamɓe alkati e capato gerdima alkateɓe ɗiɗo e heddiɓe ɓe keeri caggal ceerno e fosi noon mum taton lombima hakkude telede kolte ne rewi hen nden ɓe naati police o ceerno e almudon mum birti alkateɓe woɓɓe ceerno fuɗɗima lemlemnude o yi ɓe ko ɓaleɓe ɓe ko safalɓe wona mabɓe ko jooɗiɓe ina tiini e kayitaji ina binda heddiɓe ɓe ko dariɓe ina jewta ina ƴeewamo ina jala ɓaleɓe tato nanduɓe e tampuɓe gati koɓe ramisanoɓe hanki jamma ina gadda nder cuural manggal banggal jamɗe ina pucciniɓe guite hardani goto ina selli e sara damal bureau woto e defa atay e nder ɗum kamɓe foof ɓe gari ɓe daari e sara damal bureau woto e damal bureau ngo ina winda bindol commissaire ne sawdi ɗum bingol gongol togosol Mouhamed Sidi Ould Nassir e on tuma alkati haalpular o hongi damal ngal caggal ɗum o daari omo fada yamirore natgol entrée alkati o naati tacciɓe caggal ɗon tan o fawi jungo e hanawere o fi koyngal ñamal makko e leydi ha hunde nde waɗi dille repos commissaire Sidi Ould Sidi caɓotel boɗowel coyi ɓorniguel keppi e kakki turinogel e kayitaji yammiri natɗo yo artir junggo mum ko alda hay turtade ƴeewobdemo alkati o artiri junggo mum fawi ɗum e koyngal mum commissaire tini wonde alkati o addi ko ceerno e almudon mum taton e ngan sanka o turti o ƴeewimo o wimo yoɓe naat alkati dari e damal noddi ceerno commissaire wi yo ngar ceerno naati bureau almudon ndewi en nden o yi wonde jooɗiɗo ko caɓaro boɗejo coyi ceerno jasjastini o dari o futtini on guite elle majjuɗo o heddi omo weddo guite bang yo bang o ƴeewi commissaire lawol ɗimmol o hoyni dow ɓalal ɗo commissaire jooɗiɗo o yi natal hoorejo leydi ndi hono Moutar Ould Dadda ina ligga dow o artiri guite makko e leydi ventilateur ina wifa téléphone ina sawdi commissaire banggue ñaamo natal debbo caɓato ina wondi e sukaɓe ɗiɗo worɓe ina woni banggue nano o tawi tan wonde hay hunde waylaki e bureau commissaire so wona tan commissaire o e hoore mum commissaire gadano mo tawno ɗono ko haalpular wonno oɗo mo tawi ɗo hande ko caɓato boɗejo coyi
e dow ɗum commissaire ummi dari joofimo 6 ɗo foti jooɗade wimo yo jooɗo. ceerno fotti wutti mum jooɗi e 6 almudel en ne jooɗima e peron takkodiri. commissaire noddi telede kolce alkati halpular gardinoɗo addoynoɓe ceerno en ɓe. caggal ɗum commissaire rutti to jonde mum jooɗi. alkati halpular o jooɗima, telede kolce ne jooɗima. ɓeɗo ɗiɗo wattindiɓe ɓe jooɗi e 6 uji tawdi ceerno oɗo lombima hakkude mabɓe. daƴƴere jaali, hay hunde dillani, hunde nde wiccel ala ko naneten o so wona dille atay mo hardano waɗatno boowal. nde ɓoyno seeɗa commissaire ƴeewi ceerno, o namnimo e pulaar laaɓɗo ceer mo ala hay gaddin goto. no mbiyeteɗa? ceerno ƴeewi alkati gonɗo banggue mum ñaamowo. caggal ɗum o ƴeewi telede kolce banggue makko nano elle namnoroɗoɓe ko jogori jabade. o nandi e najjo e oɗo cabato boɗejo coyi nanɗo pulaar laaɓɗo ceer. ɓen ɗiɗon ne mbiyanimo hay hunde, kono o faami kam wonde ɓe ɗaɓɓirimo ko jabade namdal commissaire. ceerno foofi foofangu mawgo o momi waare o waddi hen, o jaabi e teyre. mbiyetemi ko ceerno Sada Alfahimu Tafsirou Dia. commissaire ƴeewimo artiri yeeso elle cagɗo e jaabol makko ngol. caggal ɗum o wi ceerno Sada Alfahimu Tafsirou Mboɗeru Daɓɓel Dia, beele aɗa andi ko adduma ɗo, e beele aɗa andi ɗo gonɗa ɗo no wiite. ceerno ɗenƴi, ɓernde mum diwi ha dow. inɗe makko ɗiɗi baccoje ɗe commissaire ɓeydi ɗe fuɗɗima haldindemo, kono o artiri hakkille makko jam jam, o jaabi wondude deeƴe. ceerno wi so tawi ko haalde gonga mi anda ko addimi ɗo, kono kam mbiɗa andi ɗo ko police, te mbiɗa andi kadi heewi addere police tan ko waɗɓe ko boni. min noon mi sikkani so tawi ko ɗum addimi ɗo. commissaire futtinimo guite lawol ɗimmol, wi eyi ɗumen garani hen taw. ceerno hoto jeeyɗa? ceerno wi jeeyami ko Sinthiou Sankore. commissaire wi ngo rewo ngo walla ngo worgo ngo? kawis nangi ceerno, o ɓeydi najji. wi ɓernde makko o capargol ko kanɗo fuutoyi. o jaabi ngo worgo ngo. commissaire wi a ɓooyiɗo e wuuro ngo? ceerno wi ala, wona no feewi, wonanmi ɗo tan ko lebbi seeɗa, heewi wonde tan ko hunde e ceeɗu e ndungu. caggal ɗum mi jolo e waalo, koye keɓugal boom gonmi e yidde joltoyde waalo so Allahu haaji. commissaire wi beele aɗa wondi ɗo e galle ma, jinmi wiide ko goto e suddiɓe ma. ceerno deƴƴi elle kaɓɗo namdal commissaire ngal ɗo. caggal ɗum o jaabi ala, ko wonno? haydara mi namdoto noon. commissaire deƴƴi fodde hojom goto. caggal ɗum o fuɗɗiri namde makko. so tawi a wondani joom suudu ma, holno gurduɗa ɗo? ceerno kadi haawa. so tawi ko gonga omo sikki tan oɗo caɓato woni koye fijirde mo. ɗum foof e waade noon o haɓɓi ɓernde makko kadi o jaabi wondude e ɓamtude dande. ceerno wi holno gurden so wonano yimɓeɓe fof gurdini, ɓeɗo jogui almuɓe. nden jiɗɗa wiide ko almuɓe ɓe gurdanma,
ko almuɓe gurnanma walla holko jiɗɗa wiide commissaire taƴi haala ceerno kadi mo jofniri. ceerno wi min so wona Allah e nulaɗo mum e Sékou Tidiani e Sékou Oumar ala gurnomi. commissaire ndaari mo deƴƴi koɓe kalata ko fof alkati goɗɗo caɓato boɗejo ina wonno ɗon ene jooɗi e siis ene jiimi e tabel togosel ene woɗɗiri seeɗa ene winda koɓe kalata ko. e nder ɗum commissaire ɓamti dande mum namni mbiɗa ko Allah e nulaɗo mum e Sékou Tidiani jogui gurdam ma. joni noon ceerno jinmi ko kalana kam holno ɓe gurnirma mataw kay ɓe tellinantama manna e salwa walla. ceerno wayno cagɗo seeɗa ni e ngal ɗo namdal jalkitowal kono kadi o habbi ɓernde makko o jaabi o wi an mbiɗa sikki tan a famani walla mataw a yiiɗa famde. Allah e nulaɗo mum e Sékou Tidiani e Sékou Oumar gurnuma gurnowo aduna o e kala ko wuuri e dow mum ko on de wurnuma wurnimi wurni foof gila tan e hayawan ha heeɓi innam aade. commissaire wi ko gonga kono min mboɗo jogui golle mboɗo liggo so lewru maayi mi yoɓe. anni ceerno hol golle ma. ceerno hawa kadi e ngal ɗo namdal joni kam o fiɗɗi e ɓernde makko wonde ngel ɗo caɓotel woni koye fijirdam. so gonga commissaire ko neɗɗel pamrel sanne omo jooɗi omo natti e photo e makko mawɗo ha neɗɗo ɗeɓata yiidamo omo ɓorni kakkiji omo waɗi hoore mere omo fawi keppi makko e dow tabal yeeso makko ngo noon elle wonko ngo rokkata ceerno. ceerno jaabi e wawnere o wi mara yiyani ko liggoromi ko mari ɓe kalananimo wonde suhaɓe ɓe koye mumen ko golle nannude haala Allah kedduko ka e nder koye kon ɗo cuhlon ko golle ɗe ganduɗa ala golle ɓurɗe ɗum mawnude. holmo yoɓatma e ɗeɗo golle mawɗe. commissaire dinkitande kooli ko an hawni heewi. ceerno fuɗɗima ha ɓande commissaire tigui rigui o fuɗɗima sikkitade gati o anda mande commissaire Bal yeehi ha dañi lomto te hay goto tinani. o jokki e jaabowol makko e dande less wondude e dillinde hoore e futtinde commissaire Guiss. yoɓetami tan ko Allah walla ana famani. ɗon tan commissaire laawi o wulli dande mawde ha police o fof waɗi olem no way famɗude ni foof ko noon o way sellude sawtugol. hey ceerno aɗa andi ko woni oto gandam Allah o toɓata kalis o toɓata wona gawri wona kosam te woto haaltanam ɗo haala Allah so ɗum foof yawri jinmi ko kalanami joni joni ni kay holko wanma jaggude ɓeɗo suhaɓe tan aɗa letta gam ɓe jogoma an e galle ma hoto pawɗa ɗum mbiɗen yalta joni somi arti haalanam ko mbiɗa faama so ronki ɗum en kejjata e wuuro ngo. e nder ɗum commissaire nani jungo e jeyba yaltini jardugal caggal ɗum o ummi o dari o fayi boowal o jaawinoyi o ɗacci ceerno e haljende mum oɗo rewni mo guite yeeso commissaire sawtowol ngol darde nde yaadudu cewgol ngol ɗum ɗo fof rokkimo ko mbaadi ceerno makko hono Cheikh El Oumar Ould Nassir. commissaire ene nandiri ceerno e ceerno mum Cheikh El Oumar Ould Nassir. nden commissaire yalti darki ceerno faati to alkati bindannoɗo
o yi oɗo dartindi ko windanno ko o ƴeewi albuɗon makko o tawi kamɓe tata fof eɓe jooɗi ha joni eɓe takkodiri elle fayɓe o wiya ɓernde makko Allah firti kon taton ɗeɗo caɗele fof ko kankon gaddinimi ɗum kono o muññiti hoore makko o miiji wonde ko wona Allah fof ko meere o tooñaani Allah o tooñaani nulaaɗo o tooñaani Seehu Tijjaani wona Seehu Umar ɗaccu kay woni koye dewal Allah mawngal ko heddii ko fof ko golle puyɗe ɗo miijotono ko gasara tan haa ceerno nani koyɗe ina naata biro ngo ɓernde makko taƴi o yettiri yite makko kawri e gite commissaire eɗen jokka e ngal ɗo damal nogas e jeeɗe ɓiwal commissaire Sidy Ould Sidy gasni simmade arti e biro mum o rewi caggal taabal makko o jooɗi o hucciri e ceerno o haalani taw haydara mo fayi juuɗe makko e dow taabal deƴƴere nde juuri seeɗa ceerno kañum ne ina deƴƴi deƴƴere mum ina faadi e namde commissaire nde ɓoyno seeɗa commissaire ɓamti namde mum o wi ceerno mbiɗa noon hol sababu aɗa jagga ɓeeɗo suhaaɓe aɗa lebta ɗumen ko gasata ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa mbaawana koye mumen hay batte te a alana ɗum hay dalilu gooto ceerno kadi haawa o woni haaldude hoore makko ɓeeɗo yimɓe kam mbayi tan kono ɓe ngalaa naamde goɗɗe ni kamɓe fof ɓe naamnotoo tan ko naamdal gootal kono o haɓɓi kadi ɓernde makko o jaabi ceerno wi min mi lettaani hay gooto mi jaabiima ngal ɗo naamnal laaɓi jeeɗiɗi min ngommi koye neede ɓe jinnaaɓe maɓɓe tottirimi ko yomi neeɓe needi diini islam needi diini islam fotaani waɗde piggal commissaire taƴi haala ceerno haɗimo rowde o jokki te so ɗum fof yawri an piirtaaɓe tan ko yoɓe ngaddu kaalis yoɓe ngaddu kaalis eeyi ko goonga kono so ɓe ngaddaani kaalis mo wurnata ɓe aɗa anndi no foti suhaaɓe jogiimi maɓe ngon nogas e njiiɗi ɗo ɓeeɗo fof mo wurnata ɓe min mbawmi ko jannginde kono mi waawa wurnude commissaire wi hoto jinnaaɓe maɓɓe ngoni mare kamɓe kam ɓe jibinaaka ceerno deƴƴi o dirmi elle miijotooɗo ko jogori jaabaade o moƴƴiri hoore o ƴurtinde o wi jinnaaɓe o deƴƴi kadi ɓamti haala jinnaaɓe ko miskineeɓe oto haalanam kan commissaire wulli e dow makko taƴi haala makko commissaire jokki alaa fof ɗo powɗa jaggude suhaaɓe aɗa gollira diine l'islam yamiraani hay gooto yelnude hay gooto haalanam so tawii wonɗo jannguɗaa e ndeer Qur'an walla e hadis wonde sabu jannginde suhaaɓe alay sago ɓe ngurna koye maɓɓe ceerno wi ko goonga alaa ɗo janngumi ɗum e ndeer Qur'ana wona e hadis wona e sarine kay kono ko aada mo tawrumi babam tawri bammum te arabe ɓe mbi aadatul biladi kal faridati commissaire wi ayi ko ɗum de woni caɗeele mon ko ɗum tawrumi babam ɗum ɗo ko inna wajabna abana aɗa anndi ko ɗum firti aɗa anndi ko rewi heen sa tawri bamma hunde nde feewaani moƴƴaani hol sababu aɗa rewa heen ceerno wi commissaire mbiɗa ko hunde nde feewaani moƴƴaani
minen noon komin tawi ko fof ina moƴƴi ina feewi sanne taaniraaɓe amen ko seernaaɓe e waliyaaɓe mawɓe ummiiɓe to rewo funnaange wuro mawngo wiyeteengo wuro waliyaaɓe temedde tato capanɗe tato e tato ko ɓen de Cinci Sinthiou Sankore ɓen ɗon noon mbaɗata hunde nde moƴƴani commissaire wi beele waliyaaɓe mon ɓe ɓurani on haala Allah ka ala mi wiyani noon de ceerno taƴi haala commissaire e heññade commissaire jokki peloji mum so tawi on mbawa wurnude suhaɓe ɓe holko haɗi on namdade jobdi e on saaha mbason lettude ɓeɗo abriya en ceerno wi somin namdima jobdi hay goto janggata Ɓurana te so Ɓurana jangga aduna o firtoto ko yaawi commissaire wi an noon kam oto pawɗa ko kalata ko commissaire taƴi haala ceerno o jokki so neɗɗo ina jibina wawa yoɓande ko jibinta ko jangga fotani tan jibinde Allah fawani hay goto ko wawa la yukallifullahu nafsan illa wusaha ɗum ɗo ko Ɓurana labɗo ceer ko an ɓuuri mi andude ɗum so ɗum foof yawri onon kam mbaɗa cikka toon ko onon tan janggata Ɓurana e nder aduna foof no didorno son janggani Ɓurana woɓɓe jangga Ɓurana aduna no firto tan sababu nde Ɓurana janggaka Fouta mande Ɓurana ari Fouta boom so wona hanki ɗo tan ɓooyani tan hay seeɗa so tawino so Ɓurana janggaka e nder Fouta aduna o firto Ɓurana yettotono ko on commissaire ina jokki ha joni e peloji mum o wi minen hol ɓurɗo min wawde jangginde Ɓurana hol ɓurɗo min wawde janngude Ɓurana a meeɗi yiide tan capato ina yelo te an e hoore ma ko capato jangguinma to rewa to jannguɗa to a meeɗi yiide toon almudo capato ina yelo ko ñaami ɗo e wuuro ngone beele a meeɗi yiide ɗo almuɓe safalɓe ina jelo ina gadda tawi ina lefte kala ɗo jiita ɗum so wona onon ɓaleɓe oɗon lefta kon ɗo cuhlon abriya en oɗon kutoroɓe e inde Allah e diine mum oɗon ngaami on liggotako oɗon nanga cuhlon oɗon mbaɗa ɗumen maccude ko ɗum woni ko joguito ɗon ko ɗum ɗo woni ko gonɗinɗon ɗum ɗo ko maccugagal kesal ɗum ɗo ko maccugagal timmugal commissaire deƴƴi o ƴeewi ceerno e lebbiyowomo holko wawi haalde e ko haali ko ceerno jokki daƴƴire mum o fuɗɗima sikkitade commissaire o fuɗɗima namdade hoore makko hol foof commissaire foti andude wonde ko caɓato jangguini mo holko waɗi omo refta tan e konngol maccugagal ɗum foof e waade noon ceerno felliti haalde kañumne miijo mum ko yiɗi foof yo won ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo katten hañana wonde so Allah jaaɓi ɗo ceerno felliti haalde miijo mum haalana ɗum commissaire jaabo ɗum ko yiɗi foof yo won ɗum noon ko hañana wonde wonoyde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama